en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamiraɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni en woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal hettiyankoɓe weltare tv jambalɗon rendoji men so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñay ɓataake bindaɗo aaɓnde go juko hitande ujunnaji 2022 ɓataake men ko faate ganndal en mbi kala altina kirjinten koye men ko ganndal nde tawno puccude ɗo waduno kala ko ganndal ganndal woni kala fulɓe kaali gayni heewa lammina famɗa suura ganndal so famɗi surma so heewi lamminma joni noon holko woni ganndal ganndal holko woni ganndal eɗen gandi gande ne jaaji moni kala ko andi ko ganndo ko ganduɗa ko gandina ganndal kadi ɓuri hen welde fof ko ganndal memotogal e jungo gona ganndo e nder ganndal ma he jaltina hen ganndal pewna hunde taw fewni ɗum ko ganndal ma ha hunde memo e jungo wona a nafti rendo saabu sa ƴeewi ko wayno afrique ɓurɗen hewde ko gande afrique hay ko wayno leyɗele arabeɓe ɓurɗen hewde ko gande ɗemɗe gandal bindi ko bindi janggaten kaɗene bindi so en jangi bindi ɗi en gayni en keblaka ɗiɗo bindi holnoɗi gontirta gandal memotogal e jungo ha woda ko fewna wonta caɗele taw ganda an ka gando kono jiya joni joni bay jagal mi wiya noon ha ɓuren famde walla jiya ɗo joni joni baylo ara tafanma ɗo joni joni hunde wande fayida fewnanma joni joni saret walla fewnanma joni joni jalo walla fewnanma joni joni sakate walla fewnanma joni joni jambere walla fewnanma joni joni kada naftoro taw an gandal ngal janguɗa ngal a wawa fewnude hen joni joni kene naftore ayi jiyaɗo joni joni sakke o nani ko jangi ko ko heblo ko keblaɗo o fewnanma paɗe hufuji baɗɗe fayida fewnanma tengade yonde fewnanma gueɗe fewnanma hirkeji mbaɗɗoɗa hen taw an bindi ɗi janguɗa ɗi a wawa yaltinde ɗum hen firti ko neɗɗo o janggat hunde o gayna e nder ko jangi ko o yurnito hol witto ngo o waɗata haw wawa ko jangi ko ganda ɓayde ko gandal wode ko feri hen o yaltini hen gandal no comme hande no jiraten jangoɓe ha jaaha université islamique walla université duuɗe goɗɗe ko wayno anglais français walla arabe walla hande en jii janguɓe franco arabe ha jeehi université jaltiri wonde doctoreɓe walla jaltiri wonde wittiyankoɓe leɗɗe ɗeɗo henna nafata ko jalbi ɗum nafata ko sanuji ɗum nafata ko sukara ɗum nafata ko ƴiƴam batti wittude ha pewni machine ngaji ciggoji ƴiƴam neɗɗo anda mborosaji naɗɗi hen foof ko gandal firti o rewi koye bindi he ha o dañoyi hen gandal ngal ene nafta ɓiɓɓe adama ɓe o janga bindi hawo seedane o wawi bindi ɗi o faami hanti hol lawgol o yiɗi rewde o jangoya o hebbitoro haw wonta ɗum walla haw wonta spécialiste e oɗo fannu
walla haw wonta e goɗɗum ne heewi fannuji, walla haw wonta hen gando leydi to banggue ndema, taw leydi ndi ɗo ko moƴƴiri, holko wawi yaade ndi leydi, mbete wawi yaade ɗo ko ñebbe, walla ala ɗo ko dene tan, walla ala ɗo ko guerte tan, walla ndiɗo leydi so ndi wayini holko foti moƴƴitinde ndi, hol ndema ka poɗɗen wadde ha ndiɗo leydi moƴƴita, mbete ko guerte batteten hen, saabu yertere eɗen gandi no moƴƴitina leydi, walla ala ko gooƴi ko wayno ñewi walla ko gueɗe goɗɗe batten hen, on samo so tawi hedditima e leydi ndi ne wawi moƴƴitina leydi ndi, walla ala batten hen ko ɗum ɗo henna. ɗum foof ko gandal ko ma jangguite, a janggue bindi leydi, kono jaaha kebleɗa e leydi ndi ha wonta gandal. ɗeɗo gueɗe ko gueɗe ngakkude rendo men no fewi ha tengti to banggue rendo Afrique. so en kaali gandal altina hande gartaten seeɗa taw koye ñalawma hanki o woni alet. eɗen gandi hanki ko sumgoji nder leydi Sénégal, kene tolno e listuji jeetati, taw ko dendinɗi sembeji mumen, listuji jeetati mbaɗɗum coalition ngaji woni landaji dentuɗi haɗi goni listuji jeetati, ko ɗin goni jaɓanaɓe to banggue tugnorgal leydi Sénégal. ko ɓen gonno e campagne e nder leydi ndi kala gasi. hanki noon kene tolno e million ngaji jeeɗiɗo ɓiɗɗo Sénégal najo, mbiyen tan million ngaji jeegom pawɗi temedde jeeɗiɗi e nogasi jeeɗiɗi ujunere temedde jeeɗiɗi capanɗe joyi e jeenayyi. woni ko nodda yo ar suɓo sarɗiyankoɓe mum jogorɓe yaade suudu sarɗiyeji ndo leydi Sénégal temedere capanɗe jeegom e joyi sarɗiyanke. eɗen gandi ko hanki wonno oɗo saaha noon weeɓani haalde hol gañiɗo, nde tawno jamma hanki o ka présidentiel heedanɓe mawɗo leydi ndi politique kañumen pooli. lundo ngo woni yeewi askan holliti loppet kañum ne yaadani hen ko kañum fooli, moni kala fooɗanima ɗum. ko fate banggue jencudi hollirori hol gañiɗo, ndin jencudi suwa tawa yaltu. ɗum noon oɗo saaha joni ko ɗon tan neɗɗo wawata haadde, ko ɓuuri labde ko andaka hol gañiɗo. ka présidentiel wi kañum gañi, lulndo ngo holliti woodani, résultat ji cuwa taw gastude yaltude. oɗo saaha joni ko ɗon tan mbaweten darade. heddoto noon ndiɗo henna kewendi walla ɗiɗo henna sumgoji, ko sumgoji ƴewde hol ɓurɗo jogade doole e nder leydi ndi. so tawi ko yeewi askan wi fooli to assemblée nationale mo leydi Sénégal, ganden hande o leydi ndi ko kamɓe wonani. so tawi ko benno mboko yakar yaadiɓe mawɗo leydi ndi pooli, ganden mawɗo leydi ndi ha hande ne jogui doole nder leydi ndi. ɗon noon ne wawi waɗede ɓeeto ɓayde o haalani mami wat 3e mandat walla ala, ɓayde o haalani. taw yimɓe ne miijo tan ne gasa ɗiɗo henna sumgoji, so dañi kewendi to suudu sarɗiyeji ne gasa ma wi so wonno way kadi ne gasa ma goɗɗum woot, ko wawi hen wonde kala. eɗen gandi so tawi a woni lamɗo e nder aduna ha tente Afrique, sa ala kewendi suudu sarɗeji leydi Sénégal laamu ma firtani, saabu ala ko mbawɗa wadde haydara. kala miijo ngo gadduɗa walla kala ko jiɗɗa addude e wayloji, so ɓen sarɗiyankoɓe lulndo ngo beelaka ɓennata, so ɓennani noon laamu ma yahata. ɗum jeeyi sababu noon lamɗo leydi ha tenti leydi l'Afrique moƴƴe mum tan ko daña kewendi. ko wawi hen wonde kala e weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ne wiya yo jomiraɗo ɓeydanen jaam adda jaam. enen gonduɗen koye joomi men tagɗo en, konnuɗen hakkude jeeri e waalo, mo Allah lammini foof eɗen beela. kala mo jomiraɗo suuɓi waɗi ɗum eɗen beela. yo en ñaaguima jomiraɗo on yo suɓono en mo ene moƴƴana men, moƴƴana leydi men. kono kadi eɗen mbiya hey mon onon lamɓe ɓe mbatte haqqillaji mon. so wi lamɓe ɓe noon ko gollodiɓe lamɓe ɓe, onon heedɓe saraji lamɗo ɓe, mi haalino ɗum
e élection ngaji local jewtuɗi mi wi on hey mon onon takkiɓe lamɓe ɓe onon yaadiɓe lamɓe ɓe onon yaadiɓe ɓe onon hokkoɓe ɓe conseil ɓe onon yaadiɓe dawriyankoɓe ayi mbatte haqqillaji mon e zone uji ɗi mbatte haqqillaji mon e sukaɓe ko suka woni avenir leydi son ji yeewi askan wi mi nanɗo ɗum hen seeɗa tan ko entre ko yewtere yanje ko actualité so on jii yeewi askan wi hande dañi dole dañi ɗe ɓe jogui ko sukaɓe ɓolɓe ngala nayeɓe ɓe jogui ko jeune uji sukaɓe e rewɓe goni leydi sukaɓe e rewɓe goni aduna sa dañi sukaɓe e rewɓe a dañi sa wasiɓe a wasi sukaɓe goni suusɓe goni dariɓe goni seppoɓe goni holliroɓe goni haaloɓe ko ɓe goni réseau sociaux guila to diaspora ha e leyɗele men ɓe kulani goto kala yowitaki e yeewi askan wi yowiti koye poos mum so tawi ko to banggue wonanɓe mawɗo leydi ndi goto kala yowiti koye mawɗo leydi ndi yowitaki e poos mum wonko jomum jaranani ɗum par ce que wiyata komi rokkaka oto walla mi rokkaka galle walla mi rokkaka téléphone walla mi rokkaka ɗum ɓe to noon goto kala wonko jarani ɗum ɗaminaki hen oto ɗaminaki hen galle ɗaminaki hen téléphone nana gollana mouvement mumen ha mouvement o wonti sukaɓe suusɓe sasɓe tabitɓe ɓe jattirta caggal ɗum woni ko manki heedanɓe mawɗo leydi sénégal ɓe jiggoyaki kadi sukaɓe dariɓe heptinaɓe nder windere nde gona suka dariɗo gonɗo e réseau sociaux keptinaɗo ala kala gonɗo e camp présidentiel biyone walla mawɗo leydi ndi junggo mum ne juuti ha balloma wima hey an min keptinima ar wonan min ɗo ɓe ngala ɓe guddat demuɗe tan ɓe jiiɗa yiide hay goto ɓe jiiɗa yaltinde hay mbuuɗo ɓe jiiɗa wallude hay goto jitan wonande koye mabɓe ɓe tone nana gonani sukaɓe nana gonani ɗumen laamu hootay sukaɓe heddono dottiɗe ɗe mbiya ko enen taw ala sa hette neɗɗo nafowo uddit demal o nafa goɗɗo o nafima uddit guenal o nafa goɗɗo oya kadi uddita o nafa goɗɗo sumoni kala so nafama tan alay sago daro ɗum woni ko nafaten ko musidɓe tedduɓe ɗum noon ko nannude actualité e nder yewtere men ha ɓuuran famde oɗo saaha joni hay goto wawide on ko o gañi walla ko o gaña nanɗon woni koye limete suwa taw yaltu camp présidentiel noon heedanɓe mawɗo leydi ndi kolliti ko kañumen gañi woni Mimi Touré en lulɗo ngo woni yeewi wi hay loppet ɗum o taɓe kaal ɗum ni ko ɗo dariɗen hande o musidɓe tedduɓe tinnoɗe keblen sukaɓe men Afrique eɗen jogui funti goto mo punterɗen eɗen gamira on fuuti guila 1960 guila hitande 1960 ha yettiɗo guila leydi Sénégal leydi Mauritanie leydi Mali leydi Gambie Guinée heɓe jeytari koye mumen eɗen puntire baccalauréat saabu so en jii oɗo saaha foof yimɓe ko weltiɓe mo jiiɗa foof ene waɗi statut ɓiyum walla baɗum walla keynum walla miñum yo jogoro jaam o dañi BFM o dañi entrée sixiéme o dañi baccalauréat c'est bien bon no foti hande yimɓe dañi baccalauréat ji wonnoɓe keblaka aɓena pooɗi jaganawuji aɓe gafli aɓe tuggi yumiraɓe mabɓe babiraɓe mabɓe rewɓe mabɓe mawniraɓe mabɓe ne codanaɓe warga e sukara mbaɗa attaya ɓe mbawa dañde haydara firti ko bindi ɗi ɓe janggi sa janggi bindi tan a haaɗi ɗon kaɗa ɗon enen en ngala moyen wawde nawde sukaɓe men soɓe keeɓi baccalauréat ji mabɓe université ji mawɗi taw wona université ji ɗiɗo ɗiɗi joguiɗen université de Dakar université mo Nouakchott université mo Bamako mo Banjul mo Conakry mo Bissau wona duuɗe arat e nder classe goto tawa ɗon yimɓe ha mbayno leydi temedde yimɓe koɓe janggata ko heewani heblo ala hen
ɓe jalti bindi ɗi ɓe keɓiri baccalauréat ɓe garte bindi e sifa ka alda e ɓeto gollal neɗɗo jangga ha gani amin jarumi ko ɗum oɗo fannu taw fannu mo yaari o ko fammintuma ko a famata hen hay tus haydara wa famde par ce que ko haalantuma ko foof ko français ko kelme mumaɗe français kanko hoore makko ananma ko mo haala kelmeɗe français nde o wawi firdume pular walla o wawi firdume wolof walla o wawi firdu ɗum ni e ɗemgal bambara walla o wawi firdume ɗemɗe goɗɗe ko caɗele ɗe laamuji men koye men donki hande dañade demal nde tawno hande kalifandi waɗeɓe nanayi daaɗe men en jaɓani hutorade enen eɗen kuuli walla ko en complexe en kala goto men ko addi en jiɗɗen koko arabe addi walla tubak boɗejo ko addi walla chinois ko addi mi hokka mon ɗo yiru goto heblo leydi hakkude men e Saydou Mbarane sinno ko tubak wonno walla ko capato walla ko chinois walla ni ko jolfo wonno tawno hande fulɓe foof nanno dole min jokkodira e makko ɓayde en jiiɗa ko men ni enenne Afrique naɓe mbaɗen en jiiɗa ko Afrique najo fewni walla fewji jiɗen tan ko waɗe pewni alhamdulillah suko en jimoni kala ne welti ɓiyam dañi baccalauréat ɓiyam dañi BFM ɓiyam dañi entrée en sixième ɓiyam dañi ɗum tu vois ɓiyam ene moƴƴi o dañi joni noon holko yiɗi wonde kanko suko o holko suuɓi wonde keɓonoɗa ɗum saɗa jogui moyen mum ballamo hen sa ala moyen mum gullitoɗa joguiɓe moyen sa andi wo jogorani dañuɗen fandare ƴeewa hebludemo hebloji ne gooti informatique ne woodi ha jomum wonta banquier wata liggade banque walla wata liggade société ji heblo pétrole hande ne woodi Mauritanie ne jogui pétrole Sénégal ne jogui pétrole Guinée ne jogui pétrole Gambie ne jogui pétrole Guinée Bissau ko hono noon walla jomum jangga ko fate banggue maaje men ɗe ko ngaluji goni hen liɗɗi ne hen gueɗe goɗɗe ne goni hen eɗen jogui manganese eɗen jogui phosphate eɗen jogui gueɗe kewɗe nana e nokkuji men walla jomumen jangga guesa ndema sukara eɗen jogui beeli mawɗi koye hande sa ari wendu cangu tiggere walla beeli goɗɗi ko wayno dedal jalluɓe ko beeli ne mbayno leydi e nder rendo men so jomumen janggui ɗum ɗaɓɓa financement ji pelle ne goode e windere nde sa janggui hunde ha gayni a ruttima a waɗi association maɗa association ndema walla association to ɗum walla société ɗum a ɗaɓɓi balle e nder pelle windere saabu hande pelle windere ne goodi ala ko dañi sowona wallude ɓe tampi ɓe jiiɗa rewde e laamuji men ɓe donki enen yen daro so ɓe ndewni e laamuji men ɗi ñaama seeɗa yetto en ko politique wontat ko politique so ɓe ndewni e laamuji ɗi wontat ko politique fedde walli rewe laamu addira ɗum e men politique rewnay politicien o adda watta ɗum politique ɓe keɓata en nunɗal ala e nder rendo men ɓayde nunɗal ngal ɗon ala e nder rendo men an a heɓata aɗa hutore aɗa yelore ka ɓiɗɗo leydi ndi laamu ne yeloroma politicien o ne yeloroma neɗɗo goɗɗo business man o ne yeloroma ɓe jeloroma haaɓe keeɓa ngaalu ɓe gadda ɓe puuntuma sa wondani ɓe dokkatama sa wondima ɓe dokkuma cetta ɓe nanga ɓoggol ɓe mbaɗa e dande ma min dokkinoma sakuji ɗiɗi maaro ɗe ha wotat walla wonnan min sa waɗani mi wima a waɗani ɓe mbattuma bonɗo ɓoggol ngol wonta e dande ma gonta maccuɗo mabɓe walla gonta korɗo mabɓe ɗum woni Afrique ɗum waɗi noon africain ko hunde hulɓinide wonat pouvoir ha ɓooya tan wonta opposition hay done lebto ha ɓooya laamu ha ɓooya kadi lebto ayi ɗo lebtotoɗo ɗaɓɓa laamu ha tampa Allah rokka ɗum yejjita tampere mum nde wonay mernade ne gongane e holla faaro ha bona juuɗe mum heddo kadi ene waya ene refta caggal ene waya ha ɓooya ronka dañde haydara heddo deeƴe miskino ɗeɗe gueɗe ɓuuri hewde Afrique
sa woni politicien ha wodi ko dañƴa faye ndema ƴeewa sukaɓe hewɓe koɓe jiiɗi wadde hande leydi ne woodi mo jiiɗa foof wonko jogui won guese jogaɗe jomum ngala moyen mbawa sodde panneau solaire aji mbawa wadde hen boyli mbawa wadde hen machine aji ngala machine aji gam fodde ndiyam e maaje eɗen jogui maaje tati saari jum maayo jum maayo halwar maayo sénégal manggo ngo sa he nder leydi sénégal lappol palol dande maayo maaje ɗiɗi ha maaje tati juuli wonde beeli ha heewi ɗum ɗo kala hande fonno taw ko eɗen janggui gandal faade banggue ɗeɗo diƴƴi noɗe poɗirte ndi leydi node remirte holko moƴƴata ɗo henna ha mbayno Ukraine ni eɗen gandi hande altina go juko laana gadika sarsude ha heewi céréal yalti koye makka hande waɗi départ ɗo kaggulaɗe woni port mo Ukraine taw hewɓe mayi heege hewɓe maayi heege e nder Afrique e nder leyɗele arabeɓe céréal yalta ten eɗen mbawi rende makka he mbaɗen koyemen céréal mbaɗen koyemen condi makka mbaɗen koyemen makka mbaɗen koyemen gueɗe kewɗe to ɓayde ɗe jogui ndiyam ɗe jogui leydi firti ɗum gandal ngal goho eɗen manka ɗum ɗiɗi peeje ɗe en dokkaka tati en mbaɗaka orientation moƴƴo so en garti to banggue gande ɓiye so janggui ha woɗɗoyi a natti famde aɗa andi on ngala doole wanmo e heblo mo law wade ko woni heblo ne moƴƴi saabu hande aɗa yiye nder leydi sénégal jiya mécanicien biyaɗo ko jinne o ko mécanicien teni ko jinne kala ko bone auto o yitat tak tak taw hay indema ko wawi windude ɗemgal wona ɗemgal français wona arabe wona anglais haydara wawi windu kono o janggui ɗum koye bam makko walla e kaw makko gonnoɗo mécanicien ɓen sukaɓe hande so mbaɗama recruté nawama école jangguinama ɗemgal ngal auto o machine o fewna ha joomum ɓuuri humpitade nawa caggal leydi waɗa heblo so arti o fewnan auto so auto so tawi ko 5 millions jaranno wonta 3 millions wonta moins cher ni addata webde hunde e leydi ɗum ɗo henna lamɓe men ngala oɗo vision alɗuɓe men ngala o vision ɗum waɗi sukaɓe men hande beeli sukaɓe ngayni ɓe mbatti yeyde dorok aɗa yiya hande jangguɗo a heeɓi BFEM mum walla heeɓi baccalauréat mum an de hoore mum watti yeyde dorok ne wayno leydi walla watti wadde gueɗeɗe pewani hande jiiya suggorko yeeya hoore mum ko ganduɗo e hoore makko walla joomum waɗa gueɗe ganiɗe walla wattade ko fewani jooɗo en resi ne jogui sukaɓe debbo nani ɓikkon nani aɗa fota ko dépense baba nayi wi nene nayi wi moyen ala barmi nani ko an jasata jaaha kumta damdi ñanani jeeya wona ƴalɓor tan jaaha kumta jawdi janandi walla damdi ndi jaaha jeeya gadda dañan ujunnaje tati dokka dépense galle ñande hen ñaama ko ni wayi oɗo systéme hande ɓuuri hewde nder rendo ngo donc ɗum so tawi yettima ɗo henna musidɓe tedduɓe ko tooke bonde alay saago noon janggoɓe qur'ana ɓe janggoɓe français ɓe janggoɓe anglais ɓe janggoɓe arabe ɓe foof wonda e heblo moƴƴo kadi ɗanniɓe ɓe mi haali ɗum e yewteram cubalel ma won jeeɓoy ɗum to Walfadjri inchallah yewtere suudu men mbimi kala ɗanniɗo nawi galle mum nawi sukaɓe mum aɗa jogui feere wotere sukaɓe ma garta gollo e leydi ma tene kadi kamɓe kala mbaɗa rosi saabu enen woni haqqillaji men tan ko somi ɗannima yomi dañ galleji mahaɗi lewru kala mi heɓa luas mi waɗa compte banque taw min mboɗo wuuri caggal leydi mboɗo wuuri caggal leydi e luas aɗa yoɓato luas aɗa yoɓe ga luas a ñamata jawdi ma gonɗa ko caggal leydi ha maaya ndi rone taw wonko ndi wawno naftu aɗa toon ɗo wawno dañde toon nayi ɗiɗi moƴƴi keblaɗi pewnaɗi coodaɗi gadda mbaɗa isim tokoso mbatta ɓirde ɓirɗam aɗa yeeya nder rendo men aɗa fenda kosam aɗa yeeya ɓiye debbo jangguɗo toon gaynaka
walla ɓiye gorko janngude toon gaynaka mbiyamo min noon mi dañi projet société mo jinmi wadde jinmi ko sodde ɗo nayyi mi nawaɗi mi jillodira e nakkon men gonkon toon kon mbatten ɓirde ɓiranɗe kewɗe ɓira litre uji sappo subaka ɓira litre uji sappo kikiɗe e naggue woote naggue kala ne addama 20 litres naggue wongue ko noon wongue ko noon ɗum wonta kosam pendaɗam kaɗam ɗum wona ɓiraɗam waɗe bidon ngaji ne yeeye ɗum o yonke nebam yaltine hen ne yeeye ɓiɗɗo o wona responsable ɗum ɗon joni joni wo daña goɗɗo daña heege yalta wuuro mon heege yalta commune mon heege yalta département mon heege yalta région mon heege yalta leydi Sénégal walla leydi Mauritanie walla Mali walla Gambie walla Guinée sa waɗani ni ɓiyo wona toon haw wonta goɗɗum o jibina o resa toon o jibina toon an sa maayi garta kanko o jokko yaha wona majji melew c'est fini o wonta yiye walla o resodira leƴƴi goɗɗi gonɗi toon o jibin toon ɓaɗɓe yeehi hedoro ko origine d'origine je suis d'origine komi d'origine hol toon Mauritanie komi d'origine toon Mali naggam hanti hankadi c'est fini a majji melew a wonta yiite donc holno mbatten station hande ko wayno wuuro amen ala station kala jiɗɗo gasoil walla essence yahata ko ha ɓokki jawe walla ha Wourossogui mbo jogui halis mi ara hande mi waɗa ndulmaji demɓe station moƴƴo mi sippira e l'étan hayso mi ñamloto banque aji leydi ndi gonmi ndi ɓayde ne jaaɓi ɗum mi ñamlo waɗa station moƴƴo mi watta yeyde gasoil essence super mi ƴeewa ɓiyam debbo mi adda ɗum mbo jogui gallam mboɗo mahi ɗum wona ɗon toppito ɗum ayi sa hoolaki gonɗo ga addu ɓiye gonɗo toon mbaɗa ɗum hen ardo service o mbaɗa hen magasin o ene yeeya gueɗe alimentation station nani boutique nana nder mbaɗa ɗon restaurant foof ne yaata ɓiɗɗo wonɗon liggo so ɓooyi miñi ko ara tawamo ɗon ɓe garta ɓe liggo ga ɓe ndese ga ɓe mbaɗa entreprise aji mabɓe hunde wona yaaji ko ni mbawɗen artirde koye men walla aɗa jogui leydi a tawi ndi leydi aɗa wadde hen grillage ko cotta galleji nder lamorgo ma ko mbaɗa hen grillage moƴƴo mbaɗa hen forage uji ɗiɗi walla tati keblonɗa ɗum aɗa wawi ñamlade toon leydi ndi jaaɓi ñamade cooda tracteur machine gadda mbaɗa hen leɗɗe ñamateɗe guila e limo men manga en ko heddi ko mbaɗa hen lugumaji rewɓe mbatta arde ene como e ma ene como e ɓiɓɓe ma ɓe ene nawana jeeya walla an aɗa jogui auto ma 4x4 walla aɗa jogui camion ma nawaɗe yeeya e lumoji aɗa yeeya en gros aɗa yeeya dene aɗa yeeya lugumaji aɗa yeeya foof minen tan min jogui ɗi miijoji kono min ngala halis min ngala kalis amin jogui leydi noon min ngala halis kono min ɗiɗo miijoji ko miijoji ponnoɗi wawde jangguede e université ji kono noon ɓayde Allah waɗi en ken yewtoɓe mi rokka miijo ngo ko ɗiɗo miijoji ko miijoji poɗɗi soodede oɗon gandi kalami go ɗiɗo miijoji ko miijoji poɗɗi soodede nde tawno ko orientation woni ɗo ko orientation moƴƴo faade développement koye men enen kala kono noon ɓayde ko ɓuuri hewde nder rendo men anda valeur yewtere anda valeur miijo moƴƴo nanguiri ɗum no comme bolle puyɗe walla nanguiri ɗum no comme haydara kono ɗum so tawi koto waɗeɓe gonno walla won woɗɓe gonno ɗum ɗo soodete tene ɗaɓɓoyte gontata ko conseiller neɗɗo goɗɗo jiɗɗo développement so buuɗal yurmeende feeri feeñi feeñje ɓataake men ganndal musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jam yo jaam Allah ñallane musiban tedduɓe